Bandiraaɓe sehilaaɓe caggal de njettuɗen Allah njulɗen e nelaaɗo mum en jetti jignaaɓe ɓe kono en jetti kala ɗo gaynaako finato nder leydi Sénégal en jetti pular ngu no feewi kono en jetti hayaango pellital pular TV eni en ɗo hannde noon Daara Sidi Gaysiri ngam tawtiraade o batu mo ngannduɗa ko aynaaɓe jeeyi mawɗo leydi ndi wonde aynaaɓe heɓe njiɗi yahde Brésil ɓe cooda busuraaji ɗi ɗin busuraaji hono ɗi njaari woni hooreejo nde hannde anden fedde ko Harouna Arɗo Gala Dialal wonde secrétaire mum Aliou Dembour Lell wonde aynaaɓe Sénégal wonde e jofnde aynaaɓe émission min heen nganndi gaynaako mo jofnaani fof heɓaani ko yiɗi wadde hannde aynaaɓe Sénégal heɓe ɗo a Daara Sidi Gaysiri ngam yewtude ɗi busiraaji ɗi ngannduɗaa ko mawɗo leydi o wonde aynaaɓe Sénégal yo ɓe njahɓe ngolɗooɓe coodanoyo koye mu'en busuraaji ɓe ngara ɓe totta aynaaɓe ɓee ko ɗum woni yewtere men hannde ɗo e a Daara Sidi Gaysiri wonde aynaaɓe Sénégal fof fay gooto accaaka eeyi eni en ɗo a wuddu aynaaɓe hannde heen gonde e a kaaw men folli matel ɗo a Daara Sidi Gaysiri heen ɗo njogi noon hannde réunion aynaaɓe heen gondi kadi a émission men jofnde aynaaɓe a pellital pular TV wadde naamnoɗen ɗum tan o ko ƴettiɗen to to yewtere nde hannde kaaw mi nanii aan woni gaynaako iɗiiɗo soodde nagge ɗo hannde e batu hee bisimilla ma moƴƴi mi salmini on mi yetti on no feewi minen ko waajiɓɓe ngaddani amen ko men ɗum njiɗi ha min ngumoraani ɗum sabu ine wayno ngaari élevage piiri han wonaaɗo neɗɗo yahi kala daña ɗum ɗum wonaa ko weeɓi dañ minen noon min jogi pellital cootgol hee min inchallah moƴƴo jaɓi subaka ma mi wirsu kaalisam min mi fadaani ha gay jotto mi fadata ha jannga ma mi wirsu kaalisam min subaka si Allah jaɓi kaw hongo eraango mbaɗata aynaaɓe Sénégal aynaaɓe ɓe ɓe ngannduɗaa ɓeni ɗo hana jolofa aynaaɓe ɓe ɓe ngannduɗaa heɓe ngonndo o batu hee en nanii nagge ngee ɓe mbiye ko 4,500,000 nge jarata tawi nde waɗaama subventionné ko 2,500,000 gaynaako o foti versude wadde hongo eraango mbaɗata aynaaɓe Sénégal minen Sénégal aynaaɓe Sénégal min min jogii haajuuji 3,369 komin looriiɓe komin jaakɓe komin dawɓe bonngo sabu jooni hay neɗɗo gooto waawaa yeeynayi mum sooda mbalka hay gooto waawaa rem sooda mbalka jooni noon balke ɗe Allah waɗi kala keennaaɗo mbalka siko wuddati dawro damal hekka si wiyaama yo soktu we soktataa jagga giriijoma yeeya joom 200 nagge ne waawi yarnoo giriiji ɗum waawa won balke ɗe ɗa amen lori lor hembo natti jaaɗo balke ɗe elle makki jeeyɗi kono wonaa kam jeeyiɗe bakke balke ɗe ndewnaaka bolol men min jogii loro balke haa natti jaaɗo kala ko min mbaawi on haalana balke bone o jellii ɗoon min jarnaani min mbaɗaani mbalka fof keennaaɗo mbalka sokaka arta jooɗo so ari yinma yeey par giriiji hannayi ma jara ɗum wonaa ko waawi won wonaa ko foti won eni en pellital pular TV si en mbii ngaynaaka kakkillaaji njaha Aburaki wadde kaw ko mbiyataa heen Aburaki noon komin liggondirinooɓe mum no feewi min idimi taw fof ko kuumu min mbaddee mum émission hikka kadi tawimi ko waalo tawimi hikka ko ndokmaami kadi min mbaddee muuɗum kono Aburaki yo Allah yurme ɗum yaafo ɗum hono mum weeɓaani e lesite si yaawaano maayi ma wonɗo min jottii ɗo min keɓanooki yotto eeyi ɗum nganndumi heen baɗam sam kaawa weltanaama no feewi Allah jaaraama o jaaraama eeyi hannde eni en ɗo a Daara Sidi Gaysiri heen gonde e président men président jofnde aynaaɓe hina wonde émission jofnde aynaaɓe ko premier numéro men noon ɗo e Daara Sidi Gaysiri mbaɗɗen bo le 22 octobre 2022 en mbaɗii ɗum ɗo heen gonde aynaaɓe Sénégal ɗo a capital mo ngannduɗaa ko ngaynaako walla mbiyen wuddu ngaynaako wadde si premier numéro émission jofnde aynaaɓe waɗaama ɗo no haani en calminat président o
en nani ko hala der ton gila pri naidi en deftota ko hen hono badaten ha naidi ngara Senegal hono badaten ha aynaabe ngara ton hodo immoto Brazil dum fof hande yalte den yewtere wadde totten president wada erango aynaabe Senegal wada erango jofnde aynaabe wada erango kala fedde hono be badata habe keba hande o programme kala do dar bismillah ma president ay asato idi fof mi weltinima jofnde aynaabe kade en itti calminal en tigge ainde kawamde mo Ousmane kam ardi bir exécutif mo jofnde aynaabe kadi mi weltinima mon kadi onon wadbe déplacement gi Dakar ha ngardon do kadi inde jofnde aynaabe en weltinima kadi dendangal tan wonbe andir jofnde aynaabe c'est en limite tan heden bawi joom garbi do non koy fedde jofnde aynaabe kadi ko min woni président jofnde aynaabe en nani ko be kali ko wonde nay pudde addo e Brésil e nay di non ko situation watte laamo yobo mocce njoben mocce kono ngari fof matolno 2,250,000 kono non kadi so sobe mbaawi na dum ustudi ma dum mojju kadi kadi aynaabe ganda be ngala dol kadi ma ben baaw heb kidi fof non kadi heden jinno pelle de ngono wotere yimbe ngono neddo goto aynaabe ngono neddo goto ha mbaaw hebde hujjuju mu en si dum wadi kadi kala ko be cukli emanaade maabe dum baaw dañ kadi aynaabe vraiment kadi denen jetto president Macky Sall saba kadi o darenima aynaabe kadi baawdi mon heddi non ko to aynaabe aynaabe non so woni be gondi e tan maabe baaw maabe wallude enen minen enen jofnde aynaabe non heden balla aynaabe ballugul aynaabe gol gol fawaake ndungu fawaake ciidu heden jogiri patron ganda o kala gaynaako cuhlo do tan kala de min baawi taw bitikaaji di ma min don gustu temet didi e wonande kala saako e wadno en bada eraanga kala gaynaaka kadi haro wawi ar jantay jofnde aynaabe jantay kadi miijoji mu en gaddana men kadi miijoji ma taw kadi no wawi yawtinan aynaabe yes be jaaji hetto ko non tan jamana mo tulne no hande kadi ruudoji tambali kudoji tambali sumdi e mbasen fadde hay goto god fofu be immo village fo remo totte village rima so wel parce que dañen ko hokkade webaaji koko wonani men bettel wadde den be yo lor cella président Allah jaaraamo jaaraamo wadde ngarta tan a ruudaaji didi mbeta a yi hande wot aynaabe be ganduda puddimo eggude o ko mbeta den aynaabe parce que en di heccanki wot aynaabe egganobe hakkunde do ngay te hon gandi gese de de ciwa hanti par tawi aynaabe ben eggo ko cadeel wadde o ko mbeta ben aynaabe mbeta aynaabe ko yobe tir ko akemo parce que on gandi tubi kono gese de mojjani e wadde non kala hande mo ganda jom gesa memama tan hado wawi addu jikkuma kadi gayna ko woni mi rondo jebo tam bisngam mi rondo e ayna mi rondo jom en gese mer adda problème uji cuklam no wawi hen warede meden wawi bomede mi jabanta dum hay goto yimbe yobe deñu kake mu en wotobe ndondo kadior he yobe ndondo jolof jolof ndena wadi hay ndunguni ndungu kecce bag no woni de ndiyam no woni de fuf to nyangi dal mojjani aissat min dal mi yaadañe dum mi wontani hen abi ndi woni don hitani egge don kadi nawte senga won ngun egge don kadi ne spoyi god fuf podde hen heb heb hen min dal ko dum jiim hen kadi si Allah wadi kadi en gari ha do maami hen kadi yettu mawbe jofnde aynaabe kadi mi idor hen kadi hono kawam seylam aladi jumoru ka presida mairie bokker mu marsar parce que walli amen walli jofnde aynaabe arte cengitan o ki amen tere ngand hen jagirani jofnde aynaabe kala waqto kala sa il faut mi yott dum hen ro non hen do garde yere ja sidati so a ndiaka min dal ko dum hen mi jam ey wadde kaw an bida ko pelle de yode ciot hay tawe ko nagge wotere dum tasa der lesde Senegal wadde dum ko erango wango fayda njenmi ko ngon erango ndewtoda hen no feewi beli pelle Senegal nana dum parce que ko kalda he dum kam welo no feewi den ke fedde fuf yo sort ngari totto gaynaako aynaabe tawa ay ngari ndir waawi don wona jofle sap di lulo don hay wotunde ay ter yo ndi lulo tat kala dañde hen arkisum woda ko hibi hen bela dum kadi dum jibine don dum wadaka cede wat ko beñna don
Allah jaramo jaramo kaw wala mbien president Jofnde Aynaabe eya eni en do hande a dara jolof ha joni eni en reunion men o mo mbiyanno den batte naydi hono di mbadata di immo Brazil di ngara Senegal hen gonde a yaay men ganda do gaynaako debbo mo ganduda kala biido fanmata sale wi gaynaako do a dara sidi gaysiri totten dum kongol tan namnu den dum a yewtere de hande hono yirine e hono hongo erango wadat aynaabe Senegal plus particulièrement rewbe wandirabe on chalminama télévision ITV min mbite mi ke Fatimata Seleka do dara jolof comme membre d'Irfel commune d'Ar ardinde ke Fatimata Sall présidente commune d'Ar d'Irfel commune d'Ar min ngari do hande ko batu o ko dum fedde ne ngannan do ro mayne tafawite ne GPF ko président de la République Macky Sall ko kam ko itti 1 milliard weedi aynaabe be gila rewbe hawor wiobe cioto gay gushiraaji mbele teewna dañi mbele kadi sobe dañi ngari dandi hitande hadun waawiye khalis kew e der dum non naydi o wadi subvention o ko 50% ko chapan juyi e der tema dere wadde be mbi ngari ndi immorto Brésil hani ara Senegal so tawi ko laana ndiwowo wala ko tawi ko laana nde gowo gono ko ndir ndiyam ko millionaji joyi nder din don millionaji joyi non be mbi laamu ngu itti hen aynaabe be millionaji didi e chapan joyi ujunere wadde gaynaako o so mo windo wadde khalis o compte banque o windorto ngari ndi ko millionaji didi chapan joyi ujunere nder Senegal hino wadi département ji chapan nay jeego nder département ji chapan nay jeego de fedde de tafa Dakar biro o wada ya batu o woni wuddu gaynaako ko do e dara jolof wadde wiya département ji chapan nay e jeego di yo be ngar do en e commune dara mbaddo batu o fedde de non mataw ardinde ke bandu men gorko biite da Harouna Gara Diarral woni kufowo ngalu o ko député Aliou Demour Lel ko dou wondo nyallal hande rewbe yo worbe potiti do e hôtel de la gare ha mbawat bat o be maire jaynde ne goto fof heba hen ko gandanda horma kam ko information wawa napto a département kono kala jidde hen a yundoto gile joni kolleda compte nanna tun wadde millionaji didi chapan joyi ngar ndi hin wayi won ndubi didi ha lebbi jeego wala ngona ngari du tatir wadde ko dum be mi joni non dum don ko dum fuddode fulbe non mbi biden nyaago Allah fuddo wato won fuddore bonde beddu bon min nyaago Allah ko dum do ko president de la république fuddini aynaabe Senegal fof yo won go o limore moƴere mbele simbu wuri wadi kadi nanten ko uri ko nanen ko wadde ko dum min nyaagoto Allah wona rewbe wona worbe kam fuf no tim e der Senegal do hande e batoy e nene hongo erango mbadata pelle aynaabe be pour be ciodo gay di ganduda hed immoto Brazil pour aynaabe fof hay tawi aynaabe fof mbawa hen heb aynaabe be ganduda bene der ladde he hono mbadaton fere onon be jogi be pelle habe kebo he be mbi ko hebe enni fedde tafane de kala gaynaaka fedde gaynaaka wonde der Senegal yo won tu fedde wotere sab min mi yi der Senegal be gandanda hore ma kambe ngoni remobe pombiter be mbadi fedde wotere der Senegal be gonti remobe soble mbadi fedde wotere be gonti wadde aynaabe en yonti hande mbadda fedde wotere ne gandanda hore ma ko gaynaaka takani imma tawa kala cadele ndan en ko der fedde goytot en jo non era ngomin meri ngo mbimi ko chapan en nay e jeego département sa ƴeewi ɗo hande ɗo ɗo pottiti hande département Linguère waɗi ko communeaji sappo jeenayyi nder communeaji sappo jeenayyi ɗi rewɓe ngari hen worɓe ngari hen ɓe keɓo ko haala ko ɓe nawta ɗum dow joni noon contrat ji ɗi yo fof mbaɗama gi président de la république jippini ɗum rewito ministére élevage immima to ministére élevage rewe mo gandanɗa hoorema fedde ƴettude nde golle ɗe contrat ji ciñe kala gaynaɗo cohluɗo hen dañi a wersen haalis ma banque mbawa hen jeeyede hollama nder contrat ji hene kala keɓɗo ngari ngari ndi waɗa nder gedduma
ma won yimbe be ngannan do hore ma yahobe be loska gedduje ngardi yeta mbida ke wandir gedduma so wati potangar ndi nelda dumen wadde ko ligge ma ngannan do hore ma tiddo ah minen de gila lamu senghor lamu abdou jouf lamu ablay wad hino wayna goldo hik dum fuddi wadede sabu idan he rendinteno ko neddo goto yahno sodo e nay kosam gi e nay tew iwodi gujraaji kon hikko ko sernda wadde aynaabe cedama kettinam seng mbi ama yobe choodan ko e mum tottama 1 milliard yobe choodan ko e mum gay ko ngartir dir mbotuji moy Allah ja nyalla nyalande hande ko dum busaraaji togli sodo tonte lesti Brésil heden gandi gila 2017 min jano Brésil minen cukke sodo nay busaraaji Allah wadi non la president Macky Sall e totti aynaabe Senegal dal busaraaji yobe choodnay ko e mum be ngartira ko e mum koreji mum bin dokke aynaabe Senegal joni non gokkam fodde won temedde tati ngari busara kalali joni non batte situation min kay meme choggo dal 4 million 500 ne fo yoba tok 2 million 250000 e kala den dubi tati kadi busaraaji moddi kadi di ngarte lesde sa be den gandi jolof gila 1970 busaraaji fuddi no do adde jolof naabe choodi be dani nay busaraaji ha Senegal fo be jeeba han gaynaako jolof hakkinde do busaraaji kasko nay ndire ko wada ko min nana ndire ka haaron gala woni president o kam so dodi nay di no bangal kam umma do arde haa di aynaade bala aynaade be njaaji e ndedo fere haalan to bangal 1 million wala 2 million aynaade be njaade ndedo fere sa be den gani nay me sa kursa saba naydi suka wi aman gari busara yo sode 4 million 500 eden gandi ko dum cogu mo te eta kadi gorma Macky Sall wadi sir wati yo ka 2 million 250000 yobata eden fo eden jaadi eden gandi ko ko jaadi saba ni en naydi mbay sana mardi ci dum bay yokko ni lo geru den non mbay yettu Allah jetten president Macky Sall nyaaga den kadi haaron o sar fodo yetti kadi yo Allah hokke dum woni busara di ngara do ha yimbe dani hen fodo en dan dani hen kadi ngada leddi go ngartam wo sala ciagal de jettuden Allah njul deno nelado mum hande eni en do a dara sidi gay siri premier numero emission men jofnde aynaabe wondo hen gonde a jofnde aynaabe der emission men jofnde aynaabe kono hen gondi hande kade aynaabe senegal do be kawrite dara jolof de be kawriti do wondo nodda nguko hono be mbadata ha nay busuraji di ngara do immo to do wiete brésil di ngara senegal mawdo leydi senegal no wanno di subventionné ko faté 600 millions on 600 millions non ko aynaabe be njobata feccere nde woni 50% o wadde ko 4 nagge nge ko 4 millions 500 nge jarata dum wondo hande noddango do ya dara sidi gaysiri woni wuddu aynaabe doy a jolof hen gonduno hen a aynaabe senegal no birumi on en gasnata en jettani jofnde aynaabe naabe hebe jaggirani en hande e lawol men dara jolof kono en jettal kadi service commercial mo pellital pular tv tongode mwen ko 76 403 47 50 kono ko 77 numero orange o 329 95 39 hande eni ena 22 octobre 2020 de premier numéro émission men doya dara jolof wadde hansi premier émission men woni doya dara jolof ko welamma manga a pulagu he ko welamma mango pellital tv kakillaaji fof ma ndiax kadi abou raki yo Allah yurme dum yaafo dum no wowno dara jolof en baawa gasnude émission en innani on gorko pullo parce ko daranido ngaynaako ko daraninodo ngaynaako der leydi senegal ala fedde kadi ne anda dum ko gorko dalinodo yo Allah yurme dum yaafo dum cerno abou raki